bandiraɓe kettoɗe yewtere moon yewtere men tindi e ɗaari waɗore e kala yontere lawol gotol e nder sakirde men Dakar FM ɗote e Madina Gounass sawini yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Bane yo en jogoro jaam ɓiɓɓe bibi a wimami kettoɗe yewtere moon tindi e ɗaari nde waɗanta en ɗum sakirde Dakar FM taw en lomtiɗum jirinde Bassirou Bane ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e ɗaari ene loowi pinal mawɗo hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to serende hoolaɓe ɓurɗo gune to serende hoolaɓe ɓurɗo gune inde Allah jurumdero jurmotoɗo yettode wodni ko Allah jambinde o jurumdero jurmotoɗo lamɗo ñande diine walla ñawojo ko an min ndewata ko an min ballinto fewni min e lawol ma poccingol he lawol ɓe mbaɗanɗa nemaji ɓe ɓe gona tikkanaɓe ɓe gona majiɓe ɓe amin bandiraɓe julɓe enɗam l'islam on calminama inde kono kadi on manama e jettode ɗum wonnonen woni ɗum kala e nder jeppume yaw windere nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie leydi men Sénégal région ngaji ɗum sappo e nayyi région Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonde commune Lencoing commune Sinthiane Koundara commune Médina Gounass e ko finta ɗin ɗon commune aji en calmini seeɗa men heeɗi faɓe men ɗo ɓe goniri kala hen pawi calminaɗo juuri ceerno men halifa men jokkorgal men wasila meɗen wonde en ñigo ceerno Ibnu Omar calmini heeɗi faɓe laamu tuggi hoorejo leydi ha yetti kalfinaɗo ɓe galla nonne ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe cellal wonɓe cuuɗi cafride mawɗi to hosi ɗiɗi laamuɗi telliɓe ɗi en mbiɗen keccitol Allah yowne mabɓe ɓe cellani ɓe Allah rokkuɓe cellal haɓe gummoyɗi no rafiji so wonduɓe safroɓe ɓe wonduɓe ɓen ɓe cellani kadi Allah rokkuɓe wune wawde wonduɓe ɓen ha cella kota e pelleji ɗi kono kadi gimmoyɗi no rafiji jibinaɓe nder nduɗo lewru ha yettinaɓe ñalawma hande Allah wurdo barkino werne ko nere wittiɓe jiwne ɓe kadi Allah yurmo yakkuɓe harnaɓe Allah janna e juuɗe moƴƴi jaɓɓoɓe to ɓe gummi ga e ɓuranɓe to ɓe jeehi to ɓe ɓuran to ɓe gummi ga sabat salam sallllahu alayhi wa sallam ɓeɓe ganduɗa ko caabi keeɗi caggal juuɗe mum saabu hodiraji Allah ɗi kayitata yo Allah rokkuɓe min suri to ɓe mbanno ko ɓe mbasi ruttade ndin ɗon leydi wonɓe ladde se komin naata gamɓe ɓeydo jawdi yo Allah rokkuɓe koɓe jahani ko ɗo ɓe goni to ene ɓe goniri ni Allah waɗanaɓe nden kay kisal kono kadi newno gondigal ngal so tawi yonti arteɗe kadi Allah noon arte kadi so tawi yonti jooɗe newnono jooɗore jooɗiɓe kadi yo Allah rokkuno jooɗore koɗo jooɗe kono kadi newno kadi no jooɗore sabat kalam sallllahu alayhi wa sallam remoɓe ɓe a woɗɗa e naɓe fitiram golle en goto kala ɗo dillata en dillita en mbinden ke kisal Allah e muɗum no kono tigi sikala bamre musidɓe tedduɓe hettiɓe sakirde men Dakar FM capanɗe jeenayyi e toɓɓere jeenayyi tawi kadi koye yewtere moɗon yewtere meɗen wiyetede tindi kame daari min garti kadi yaddema no wowi waɗini to ñeñeɗe karalagal e jammago hande min guwa ko on ɗon wiyete Tijjane a Kalidou Diallo mo ganduɗa kay ko daratoɗo tawi no hannitni kono noon han jiiti sirre ko so tawi omo haali tan hande subakaji so ari tawata komo jooɗi oɗo sahani nde wonno heeɗani tawata komo darino haalirte ni en wadde nen en jettima no hannitni en mbimo Seydi Diallo ga Youssou Diomo Mbouré Gounass jewte guɗo finnaji lowoje gandal ko musidɗo moɗon Bassirou Bane tawi kadi eɗen tijji ko woɗɗani ɓoyata yetto tawi ko ɗon wiyete Cheikh Oumar Diop wondude kadi e tokara meɗen Mouhamadoul Bassirou mo Seydi Alhaji Ousmane Thiam en mbinden fe kisal Allah yo won e maɓɓe no hanniti sikki ala ko noon tan mbiɗen ni kadi hannde kadi tinde daari ko no woyini tan eɗen jokki e nden ɗon kayya hono deftere wiyetene Magamatul Hariri taw kadi ko hono eɗen gandi ko e sasaniya o tawi kadi ko tongode walla mbiyen magama capanɗe nayyi e jeenaɓijo ha woni noon hannde windande meɗen ɗiɗo ɓeeri e nder on ɗon magama ɓayti noon Cheikh Oumar Diop heɓani yettade ala no mbatten tan so wona bismoɗen tokare meɗen Bassirou Thiam bisimilla seydi Cheikh Bassir. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Mouhamadoul Bassirou Bane calmitima tokara min calmini min calmitima minenne ko noon no gowɗen wiide ni eɗen gardina e calminali men ceerno men khalifa men
jokkorgal men waate Allah subhanahu wa ta'ala naam cheikhul hajji ahmad tidiani ba radiyallahu ta'ala yo allahu junno gurdam makko wadde hen cellal e kisal e sembe e aafiya bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam amin ko ɗon calminɗen dendagal hettiyankoɓe men nde tawno ceerno men so salminama juurama ñagama du'a'u fof en kiƴi hen alhamdulillahi rabbil alamin ko kanko ceerno cembi nortoɗen e ko mbaɗaten ko fof e ko dillaten ko fof en calmini musidɗo o musidɗo men sehil men ceerno cheikh oumar Diop nam en calmini dendagal hettiyankoɓe radio Daka FM 94.9 kamɓe kala calmitima en garti kadi hande windande men maqamat tigi taw ko 49 maqama biyeteɗo assasaniya naam woni sasaniyanke taw ko e yewtere men tindi e daari tigi en kaalino oɗo maqama haaris ko kaltanaɗo ko waɗi hen ko fof o tawaka naam ko kaltanaɗo wonde Abou Zeydi dalagal mum ɓaɗi noddiɗi komo wasiyo ɗum ɗum men dutitta ko hen gila darsu o fuɗɗi fof kono jokono ɓiɗɗo o kono o haalani tan ko ɗum mbimi ya wata ngal ɗo meccal mbimi ya nangu nde tawno wi ɓiɗɗo o an a dubbatake sawru an a waɗantake listihara a wiccantake ceede an a famat tan mataw ko kaldanmami ko ko siftindema tan ciftingol no jiɗa naam o haali eɗena yiɗe foof gila e laamu ha e meccal ha e njulagu ha e ndema o wi foof mi yettani hen Allah kanji fof mi sippiri e majji te wiya ko hen neɗɗo wawi wurde kono ala hen mo jettumi Allah manam mi yetti Allah neɗɗo kam yettat Allah tan kono ko mbiyeten yettude Allah hankkadi nguura yaaji hen o wi wona noon ala hen fof mo tawmi no wawi yaajude nguura am alhamdulillahi rabbil alamin ɗo ɓuuri yettude Allah ɗo kanji fof mo yetti e majji Allah ɗo ɓuuri yettude Allah ɗo ko ɗon o wasifo ɓiɗɗo o fof ɗon koye joofogol ha noon joofogol ngol hankadi no yaha tan no ɓuura labde eɗen jeeya tan no ɓe ɓuura labde eɗen jeeya tan no ɓuura labde ha paamen andi kadi o faccirade ɓiɗɗo o ko woni e laamu woni e ndema ko woni e njulaagu ko woni e meccal tawno fof o sippiri e majji joni omon haalana ɓiɗɗo o holko e jofanto ɗum holko on nanngata tawa ko ɗum woni nguurdam tawa ndeke ko ɗum foti nangueede o wi ɓiɗɗo o ɗe geɗe nayi ɗe mbimami mi sippiri e majje kono walan ara mi yiyani ma no nden hunde nde ngannduɗaa huwa baridul mahnami na ɓuuɓi janngal hunde nde ngannduɗaa no ɓuuɓi janngal woni no heɓee no newori taw tampere ala wonaa no hare ni yode heɓaama jihaadi heesoreɓe poolaama janngal heɓaama def no koye tampere o wi kono noon mbiyaani ko ɓuuɓi janngal lasisu ko dahmi almatami meɗirde sa wi tan a jombat ko meeɗi ɓeyda mi yi'aani waafi ko huuɓi ko timmi almaksabi faggitorde mi yi'aani saafi ko laaɓi almashrabi yarirde taw ko yarirde laaɓde heelɗude ɓuuɓde illa alhirfata so wona meccal min nde mi yiyani so wona meccal alletino ngal meccal wakaa sasanu ngal sasana lelni asasa ha ngorondi mum woni fondement muɗum ande mbimagama on ko sasaniya noon tigui
kadi no noddi ɓiɗɗo o ɓiɗɗo ko an woni kabchul katibati sasaniya an woni kal haldi kon sasaniyanke o kadi ko an ɗaldanmi eyyi ko joginomi ko mi yiyani ko dañete e foftere ko ganduɗa ko meeɗi jonda faggitorde timmude yerude helɗude lamde ɓuuɓde so wona ngal ɗo meccal ngal sasana lelnani en fawi ndorondi mum ati fondoma muɗum Bachirou Ban sasan lasli mum ko gorko gorko o fuɗɗori ko wagankagal mbilew dabo minen dabotoɓe min jaafo ko timowo ko biccowo ceede ko noon o fuɗɗori ɗon omo yaha ha o nanni hen affaire nanni hen ngallade tiiɗo fuu tigi en gandide ko ɗum Abou Zeydi ɓiɗɗo yonan kanko sasano noon leñolngol yaaji o yencini ko heewi o jeeya ko leydi Iran pour ha ɓura labde hisa famille makko laami fodde duuɓi 400 pawɗi eɓe laaɓi gila ko adi l'islam noon ha l'islam tawi ɓe heen ko ɓe cafantato gorko rewɓe ɗiɗo laamɓe ɓe ɓe laami e nder duuɓi 400 pawɗi kono ƴewɗo fuɗɗorinoɗo no reɓa jiwa ɗo wonno wagankagal ha yettoyi e laamu woni hen kadi ko famille makko tan laamoto duuɓi 400 laami Iran ha Afghanistan e Iraq Turki on ɗon digil fof kamɓe laamino ɗum o wi min noon mi yiyani meccal ngal ganduɗa no ɓuɓni ɓernde no foftini no weeli meɗirde no huuɓi fajjitorde no laaɓi no heeɗi yerirde so wona ko sasan waɗani en woni hoto no faamirta pourtant han kadi haqqillaji yimɓe jowto ɓiɗɗo koye won kodotoɗo e won gallotoɗo ƴewnon garɗo e kombol maayo duuɓi 93 no wasiyoɓe yum ɗum ɗo min de mi yiyani so wona ngal meccal kono noon ama noon ha joni o wiyaani ɓiɗɗo o hodo o wiyani hodo ala ko o jooti tan hanko meccal sasane ha noon keɗoyeɗen holko ɓiɗɗo jogori jabaden haade o ɓiɗɗo a famat tan an no dubbotake sawru an no timantaki jon no mbayin paamoy inchallah ɓiɗɗo so faami walla so famani o wi tan ko meccal ngal sasane lelni gorondi mum wa nawwa'a yo leƴƴini ajjana saha sifaji mum meccal ngal ne heewi sifaji leƴƴi wa adrama o huɓɓi filakati ɓeyni funnangue e hirnangue naarata jeygue meccal ngal to jaaruɗa foof funnangue e hirnangue wa awdaha o feññinani li bani habra ɓiɓɓe leydi Bachirou Ban kala ɗo nanɗa bani habra ɓiɓɓe leydi woni wasɓe ɓe ara ɓe mbima bani habra fof tindini ko wasɓe addan ɓe wiyeede noon summu bidalika li istifrashihim wajhal habra'i taw no ɓe bertata ko yeeso leydi jomum piɗɗani dow otat mina gayri hiɗa'in wala wita'in taw berta seeri ala ko fawi hen basa maɓɓe no yettiniɓe ɗon taw koye leydi tan ɓe lewla ko berta seeri ala kanko sasana o feññinani ɓiɓɓe leydi woni wa manara ha maande muɗum maande meccal ngal o firaniɓe laawol o holli e maaga ɗo ɓe ndeɓata min Abou Zeydi no hittu ceedimi waqa'i'aha golwole meccal ngal e holi man no maandini maandirani kam ko heewi andini kam ko heewi golwole meccal ngal aɗen ndeftere affaire figol coup andi ko sikkiroji mawɗi golwole ko hareji maandirani kam ko heewi ko ɗum waɗi waktattu cuɓimi simaha maande meccal ngal
mi saman li ko ngari wonandini min mi suɓaki njulagu mi suɓaki ndema mi suɓaki commerciagal mi suɓaki laamu suɓimi ko hoɗo ko satane holliri ko ɗum suɓimi wattatu simaha cuɓimi mande mum mi saman ko ngari li wonandemi is sabi kanat meccangal laatima almata jara ko julorde alladina nde julorde laaye buru nde sontata lambata yeɓe lamdirama martolide wona hoɗo ko julorgal ngal lambata ngal sontata walla hala ko yarirde alladina ndeeni yarirde laaye buru nde ɓeeɓata wendu ɓeeɓi wendu hori wona nde ɗo yarirde meccangal ngal misbaha kañum woni lampa alladina ka lampa yasu ilayhi ka ina faalito ɗum aljumhur ko jaali e yimɓe ko heewi e yimɓe ko ka lampa faalito woni koɗo wa yastaslihu bihi nur inoro lampa ka al umayu majjuɓe ɓe ganda hay hunde wal uru e tookaɓe andi tan ɗani mbiya tookaɗo tookaɗo woni mo ganduɗa jangdi seeɗa famani Allah mum woɗɗani wona gandu ɗum no rewi e jangde andi ɓenne kewi tookede yewno heewi fawde kufuli walla kaalo e dow hoore hen hikka wonde wawi woni suude foof taw ala ɗo heeɓi ne woodi tigui tigui o wi ka lampa noon majjuɓe ɓe ganda hay hunde e tookaɓe rewɓe e jangde seeɗa murɗunoro ɗum kono noon lasdi al umayu gumɓe andi gumɓe woni mo ala mo yeeha hay hunde woni majjuɗo o uru lasdi mum ko ɗokkiɗɗo jogui wotere no way kono terto seeɗa ɗum woni tookaɗo ngal ɗo meccal ala donkuɗo ngal hay gumɗo mo yeeha hay hunde hay ɗokko no mbawi ngal ɗo meccal wa kana laatima ahluha yimɓe ngal ɗo meccal aazza ɓuri teddude qabili leñol wa asada ɓuri malede jiilini himɓe nayi no mbayata huccande ɓe no mbayata yebde ɓe no limta han kadi gueɗe maɓɓe kaari galle mum Dakar o galle mum Mbour o otoji mum ɗi kaari yeehi Europe walla yeehi leyɗele arveɓe a timmi leyaruji nanngam kamɓe la yarhaquhum hippataɓe massumen de haytin toñangue ɓe toñataki neɗɗo fof ne wi jotodirde maɓɓe wala yuqlibuhum ƴenƴintaɓe hulɓintaɓe sallu sayfin wasede silama e goto wasantaɓe silama wala yahshawna ɓe kulata humata tooke laasi'in piɗowo neɗɗo piɗowo tawi mo jogui tooke mboddi walla tooke yaare on ɓe kulani ɗum kadi on no yiɗi jotodirde maɓɓe wala yadinuna ɓe jankinantako liganin ɓaɗiɗo wala shafi'in wala goɗɗuɗo hay goto ɓe jankinanaki accu kay ko ɓen kay jankinantoɓe an wadde ennanodal meccal ɓinguelam wala yarhabuna ɓe kulata mimman baraga on majowo wara adati gohoɓo mo ganduɗa no majanarigo on ɓe kulani ɗum gubbotoɗo kulɓinowo cappotoɗo on dillinani ɓe wala yahfiruna ɓe gonda kadi man qama on gummiɗo wa qaada jooɗiɗo haaju mabɓe wala hen hay goto ɓe jeeɓani gummiɗo jooɗiɗo fofore mabɓe ɗum gonda tan ko yimɓe fof jeeɓata ɓe wadde nanungal meccal ɓinguelam andiyatuhum batuji maɓɓe munazzahatun ko cennaɗi batuji maɓɓe ne ceni ne laaɓi ha tawa ɗo eɓe jooɗi batuji maɓɓe ko cennaɗi ceniɗi wona neɗɗo fof wettoto ɗum ko yimɓe mawɓe tan lamɓe tan ɓiɓɓe inne ande en tan wa ɓulubuhum ɓerɗe maɓɓe muraffahatun ko neminaɗe ɓerɗe ɗe no neemi wa ɗuamuhum ñamri maɓɓe muajjalatun no yaccina mi jiɗi fof ko ɗon e ɗon sa yi ñamdira tarde komo ala wa awqatuhum waktuji maɓɓe hurrun ko daneji muhajjalatun cinkaɗi waktuji maɓɓe temps maɓɓe no seeri
waktuji maɓɓe ko daneeji cinkaaɗi hay gooto bonnantaaɓe temps kadi ɓe mbeena kadi kamɓe temps aynama tagaɗu kala ɗo ɓe jippii laga ɗum ɓe kocca ɓe jahata e mere kala ɗo ɓe jippii waɗata ko ɓe kocci ɗon wa haysuman haraɗu kala ɗo ɓe naati haraɗu ɓe koɓɓita no hoɓɓide koɓje leggal ni kala ɗo ɓe naati waɗa ko ɓe koɓɓiti waɗa ko ɓe jaltigi la yattakiduna ɓe jogitta ko awɗanen koɗorɗe kamɓe ala ko ɓe jeeya leyɗele fof kala hay fof ɓe nani wonde nanggam onon toon sa yi tan aɗa wawi fiide coup a wawi dañde nanggam o ɓe fokkiti eɓe hôtelaji eɓe avion ngaji eɓe leyɗele ala ɗo ɓe jeeya woni koyema la yattakiduna ɓe jogitta ko awɗanen koɗorɗe wala yettaguna ɓe ndentaki sulɗanan la kay rentiɓe ɓe lamɗo no yiiloɓe lamɓe ɓe ko kamɓe ballinto koye mbaɗirta campagne uji maɓɓe ko amde affaire uji ɓe ballinto waɗi ɓe kulaani lamɗo de noon tigi wala yamtasuna ɓe paltatako amma gaaɗin tarduɗi ina dawa himasan taw eɗi keyɗi nde ɗe gata nde ɗi keyɗi wataru so ɗi kirda mbiɗa noon taw ko ɗi kaarɗi ɓe gondaki ɗum ɓe paltaki ɗum noon lasdi mum ko ndiwri ayi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam omo haalde e sahabaɓe o wiɓe law annakum tatawakkaluna ala allahi hakka tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra tardu khimasan wa taruhu bidana nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi sinno fof oɗon bakkintono e Allah haqiqa bakkilagol taw ko goonga e goonga alhaaliji noon fof ɗaccuɗon koye Allah ma on ji o arsiqina on hono no arsiqinirta ndiwri jiya ndiwri so nga dawa no heyɗi kono so joppi so arte sabbu noon jeyina haari so bakkinnoma e Allah taw ko goonga e goonga on jiyata hay hunde ala ko sappirta on kono nde wonno wakkilade de koye ɗemɗe tan ɓuuri heewde walla tawi kono zamanu jooni o kala e joomum arsique mum faali wiye ko ɗiggaɗe ɗum ɗo wona meere noon tigi comme baɗanaɗo ubbere koɓe nadaraɗo en nanggame nanggam andi kam o ruttaki e Allah ala kala ko jiiɗa nam sa dañi ko Allah sa renti ko Allah no woodi wa mud'amur rizqi يوم الرزق مطعمه أين توجه والمحروم محروم فوق الله كلا هو نسأل نتي الله ونجي الله جوجي هذا أنفو هذا هيك حتى توكلي فوق واقع جوجي لنا ويكان بحالتاج عندك أن قال له وفاني هاي بوت كلا هنت هذا من فيها كلا أبنها njurum kadi ala o paali boofo o paali gumɗo o paali ñawɗo ɗo haaju mum fewata fof amma ga ɗi taw ko duuɗi no dara hinasan ko ɗi ɓehii woni ko ɗi keyɗuɗi neɗɗo so heeɗi ha reedu ɗehata wata ruhu ɗi kirda mbiɗa nan ko ɗi delindiɗi heedi ɗi no keewi Basiru ɓan Abou Zeydi ari ha ɗo dartini haala ha joni noon wi ari ɗiɗɗo mbimi ko yafoto kono famni tan enen fof enen faami no woodi joni noon faggalala ko ibnu huɗo ɓiɗɗo o jaabima omo jiima noon kanko e Abou Zeydi mo ne kombol ma nam ɓiɗɗo no yaa abati ey baaba lagal so ɗagta gomɓi fima na ɗagta e ko gowluɗa ko gowluɗa ko kalɗa ko a haali gonga baboya walakinnaka ratakta wama fatakta kono han baaba a mumi a feññinani a sernorani kam haalaɗi ceernomi no ɓiɗɗo an a famat tan hay sa dubbaka taw hay sa wiccanaka ceede o wiye baaba haali gonga de kono baaba a mumi haalaka a serndaari a faccirani baaba fa bayyin li feññinanan kayfa attarifu holno teɓɓitiranmi holno ɓoggiranmi ɓesnoje ɗe so wiɗi ɓoggude haalnamorde no ɓoggiranmi baaba haalnam wa min ayna tu'kalu holɗo ñaamete alkatifu walla bo hol baŋnge
wala bo holno ñamrete neɗɗo siɗi ñamde wala bo ɗum ɗo koye tindi arabeɓe e mbiyewonde wala bo kañum ɓuuri mettude ñamde e terɗe a faami beyi en baali en nani en jeloɗi ene ko nandi hen misali fi masalina e tindol ɓe innahu la yalamu min ayna tu'kalul kadifu ko tindol ɓe mbiyewonde kaari kañum ɓuuri andude ɗo wala bo ñamirte ɗum noon yudrabu liddahi so wiyama noon tan tindirte ko najjina jalo alladi yatil umura min mataha najjina jalo ɓeɗɗo mo ganduɗa kala ɗo mo ara o rewata ko e damal omo andi ɗo ardata e nden hunde eyyi li anna aklal katif tadi ñamgol wala bo yasuru ala man la yarifu aklaha a fatta emo woowani mo andano ñamrete tawi mbi kadi ne heewi ne bam eyyi wonno mbaɗata tan anduma e comcima fof bonata saba haalnam no wala bo ñamirte haalnam no oggiranmi ɓesnoje fagala o wi omon haalnamo kanko Abou Zeyd o wiya bunañi ya ɓinguelam oɗon haalnuma no wala bo ñamirte mi haalnuma no ɓesnoje ɓoggirte innal irtikaba ay coɓogol dille ɗanngal babu ha woni damal mum ko meccal ngal de ha joni sifro meccal sasana ngal o wi damal ngal ko ɗanngal ko ɗo rewete a dillat ɗo woni damal ngal wanna saɗa softede il babu ha woni dolokke mum softede ko ɗum ɓornotoɗa dolokke o wal fiɗnata ƴoyre misbahu ha woni lampa mum niɓɓere andi ko manditoɗa lampa manditoɗa torse jiya yeeso ma ɗone ko ƴoyre jogittoɗa kañum torsantuma wal ihata ngallankagal yogi ko jorkekagu silahu ha woni jogitari ɗum a won ha joom gacce de kerta ala fa kullato an ɓinguelam aji wala an ɓuuri wawde yiilade min ɓuɗrubin e sammunde wiyama ala kadi ɓuɗrub wona sammunde wiyete noon eyyi wiyama koma sahura min awladul kilaabi damaɗi tokosi ɗi ɗin mbiyete ɓuɗrub wiyama kadi ɓuɗrub haalama hen sifaji kewɗi laato ko an ɓuuri wawde yiilade min ɓuɗrubin e sammunde wa asra an ɓuuri wawde huudade min jundubin e baɓɓatti tenke sono kuuɗo no jaha e jeese bonnoyde won an ɓuuri yawde e baɓɓatti e tenke wa ansala laato ko an ɓuuri softude min zabiyin e lella ɗuɗɗumirin lewolinba lella tijooba e lelewal li anna ziba kadi wiyama lelli yaakuduha annachadu fi lelatil muqmirati lelli eɗi cofta e jemma baɗɗo lelewal matalaɓo ƴeeya lelli na cofta na fija hen won ɓurɗo softude e lella ma ganduɗa na fija e lelewal wa aslada laato ko an ɓuuri wuurtede e raddade min zibin e boyi mutanammirin cirñiniɗo boyi cirñiniɗo ha nandi e cewngu on no wuurtirte e raddade ni laato ko an ɓuuri wuurtede emo jogorɗa ngalloyade o ngalloyade yan ndemum o ɗen kuwo laato ko an ɓuuri wuurtede e on e boyi no wuurtirte e raddade o wi ɓinguelam wadda toƴƴu zandata sande jaddi ka geɗal ma woni sens ma jeddi ka e soobe ma ay geɗal ma toƴƴirta ɗum ko e soobe ma waɗa toƴƴir toƴƴugol woni kostugol no kostude kuɗɗol almed ni zandata sande jaddi ka sens ma jeddi ka e soobe ma ɓinguelam waɗa a duɗɗu fuggu babadamal ra'yika durgol ma woni nguurama damal nguurama fuggir ɗum mi sa'yika e yaaduma won jafoowo wa jubtat kulla fajjin kala laawol wata yaw wata heddu hay nokku haade ko e jeeri haade tan ko e jeeri kala laawol walijnaat kulla lujjin e kala tewru so tawi ko e geej ko e maayo jahata wata yaw wata heddu hay nokku wante ji'i faandi fof kulla rawdin kala zarde ay ngal ɗo meccal ɓinguelam sa nangi ɗum ngal woni meccal ngal sooyata ɗum woni yarirde nde ɓeeɓata ɗum fawaki e cukagu fawaki e nayow fawaki e hay hunde kono wiide so ndema en
commerce en laamu en meccal en wurtanima hen nango e ngal ɗo meccal o wi ɓinguelam wa alqidal waka weddo baagal ma ila kulli hawdin e kala weedu jumpu hen baagal ma ɗum noon no jootiɗo ko jimɗiraji gooto mana o ko dillin sababu tan weddade baagal e kala weedu e kala woydu mana o Bachiru ɓan ko dillinde sababu jimowo wino wa laysa risqu min talabin hasisin walakin alqidalwaka fi dilai taji'u bi min iharuran wa tawran taji'u bi hamatin wa galili ma'i o wi arsike wona e ɗaɓɓande ɓurtude doore wona ɗum hokkata arsike o wi kono weddogo baagal ma e baale baale ko sono jumpeno naata e boyli ande baagal ma e jeeyi hen mbana dillin sababu o wi ay baagal ngal ngal addanma e keewedi maggal hen saaha sa jumpi jiya fooɗa addanma ndiyam ha heewa saaha ngal adda ɓaccere adda ndiyam seeɗa ko ɗi tan neɗɗo wata jooɗo tan fawodira juuɗe walla wiya ko nafawo e ɗum yimɓe ala dillin sababu wona sababu o noon hokkata ko Allah woni jokko arziki kadi wona doole kono noon wala tas am wata haasu addalaba ɗaɓɓande wala tamanna wata sattu adda aba duumade wiji hanke mi tampi andi woni yoɓe noon naata e affaire amen sato nde mi tamtimba bayagel ngal soɗi sone hen yeedina hen amérique sone hen etelina hen o won hassude nangi hen tan milliyayi taw no mbiyata wonde milliardaire wala taka ammata ha so Allah mo ɗaɓɓani wala tamanno sattu adda aba duumade faqad kana laatinooma maktuban no winda ala asa e sawru ceerno men sasana kanko o gonɗinani ngaamela kanko sasana o gonɗinani jonde o wi wa iyaka mi rentinima noon ɓinguelam alkasala e ngaamela o mi rento ngaamela fa innahu ay ngaamela on waɗu woni adresse anna huuto kiite enen mbiya tan kiitaɗo o wi adresse mum ko ngaamela kala mo jiiɗa gamɗo ko o woni kiitaɗo a santin hoore ma eɗen keewide kaari ko kiitaɗo walla joom wiyataɗi tan galle kiitaɗo en nanggame o wi ala ko ngaamela woni kiite ay ngaamela wala buusu woni ɓorno teeri zawil buusi joomiraɓe caɗele kala mo jiiɗa caɗele ne jogori hettade ɗum ƴeew gamɗo kala mo jiiɗa ko gamɗo ya anndu caɗele jogori hettade mo ya anndu o caɗele mawɗe jogori hettade joomiraɓe caɗele koltu maɓɓe on teeri maɓɓe ngameela ay ngameela miftahu woni cottirgal almasrabati basal tato jiɗɗa ko basal to ngameela kañum woni caabi mum waliɗahu kañum woni ɓireteɓa amma tabati tampere neɗɗo hewno ɓirde ko kosam tawi jiɗɗa ko ɓirde tampere jaggu e ngameela wa shimatu woni jikku al ajazati ronkuɓe al jahlati majjuɗo donkuɗo jikku mum ngameela ay ngameela wa shinshilatu woni aada al wukalati ronkiɓɓe al tukalati horitiɓe wiyama kadi wukalati ko wakkiloɓe tukalati fawiɓe ala ko ɓe mbawi gaynude hunde fof ɓe dakkiloɗe kaari heedoraɓe nanggam mo waynan nanggam mo walla ɓe nanggam mo fawiɓe e dow yimɓe ko ɗum woni aada a faamide no ɗamma ɗo ngameela ko kañum woni aada horitiɓe ronkiɓɓe wakkiloɓe haajuji mumen fawiɓe e dow yimɓe nden noon mi rentiɗima ngameela an ɓinguelam wa mashtara jumani al asala juumiri man ihtara cuɓiɗo alkasala ngameela cuɓiɗo ngameela o jumani juumiri de wona ngameela ala heɓata ɗum wala mala arrahata hebbinani man istawɗa bertininiɗo arrahata foftere foftere o werti woni werteteeri makko woni tajjare makko woni masla makko on nde newru mum heewani kopporeje nden noon wa aleyka mi wajjinima an ɓinguelam bil iqdami e cuusal woni cuusɗo ɗum noon walaw ala dirhami hay sinno ko e mbarodi hay soko mbarodi ane mum sa dahaɗa anndi wonko mbawɗa hedde hen naate
fa inna jara'ata ay cuusal aljanani ɓernde nam tun ɗiɓu wowlinta allisama ɗemngal woni cuusɗo suusde ɓernde ɗum adata ɗemngal wawde haala ɓernde so suusani neɗɗo wawa haalde aɗa ɗo annduɓe taw ko ganndo moƴi deftere fof ha mudawwan kono noon no cuusal ala ngal wellittako eyyi Bachir man ko mbaɗɗon ɗo ko eyyi jemma e ñalawma no hoƴi micro maji eyyi ɗum ko cuusal waɗata noon woni yimɓe so tawi yimi kono maga hen gonɗo ko nande an ko yimi kono tan walla so yi kanda tan jogui oy ɓiɗɗo oɗon mbimi ko ɓernde ma yo suus cuusgol ɓernde kañum wowlinta wona sababu ha ɗemngal wawa wattuɓe ɗe ko kañum wellitta ay inana taltali so jiɗɗa fo naata so jiɗɗa fo daroɗa hay sa wona ganndo oɗo suufi haalde ɗum ko cuusal waɗata noon neɗɗo soodi ganndo suusa haalata sa suusi hay sa wona ganndo aɗa wawi haalde kala gonga wa biha ko e cuusal ko e suusde tudra ko heɓtirte alhusoɗ geɗal neɗɗo wata jat geɗal mum haqqi mum yoolo haqqe yoltirte ko e suusde ɗum cuusɗo eyyi wa biha ko e cuusgol ko soso geɗal heɓtirte haqqe yoltirte ko suusde watum laku jeye a sarwatu ngalu ngalu jeyirte ngalu heɓirte ko e cuusgol suus kama annal khawara hono no gandirɗa loore silwu woni funere alkasali ngamela en kaali no ngamela nan woni loore noon e ngamela kañum woni funere ndeke wata lo wata am woni cuus na coftuɗo gona coftuɗo gona cuusɗo ma sa wonde gamɗo ma sa wonde looɗo ay loore wa sababu kañum woni sababu alfachali pirtare firtare e koyera e wemre e sababu muɗum o wi ko loore neɗɗo so loyi tan o firtima gueɗe makko fof goɗi haqqe makko fof yoolo kala ko o jeyno o wasa ɗum o wi ay loore mabɗa tun woni neɓirde ila amali golle sa yi golle ma neeɓi tardi ko loore eko wata lo ay loore wona heɓa tun woni soyirde amali jorto sa yi jorto ma laataji soyi ko loore waɗi noon wali hada qiila ko saɗi ɗum wiya fil masali e cindol are roɓe kaali e cindol ɓe mbi man jasara aysara wa man haaba haaba ɓe mbi man jasara on mo sembini aysara o alɗa kaada tan o sembini o suusi o lo'ani o hulani o amani o alɗat wa man haaba on mo huli haaba o sooya huɗoreeni sooyat tan hay ɗo fonno dañde o dañata hay ko jeyno kisa o waasa haqqeji makko jeyi makko fof o perda ɗum eyyi ceerno Bachir ɓan en pawi ɗo peɗeli men ha darsu men kadi paaɗo inchallahu taala e yewtere men tindi e daari jokken Abou Zeydi na kontina e waajade ɓiɗɗo o e hirjinde ɓiɗɗo o e sembinde ɓiɗɗo o e won koɗotoɗo ha non ganda en holno ɓiɗɗo o jabortomo beele jaɓananmo walla ala ma en garoy hen inchallahu taala en calmini noon dendagal hettiyankoɓe men radio Dakar FM 94.9 en jafnima kadi en ceerata e yafnade en mbiɓe kamɓe foof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno men ceerno Bachir no ceerno Ousmane Thiam Cheikh Oumar Thiam Cheikh Oumar Diop ay hande kam kono Cheikh Oumar Diop hande kadi en nani ɗo tokora yaltini ɗo kadi e magahama ganduɗa hoore maɗa ko sasaniya tawi kadi koye capanɗe nayyi e jeenaɗijo en paami no wini eɗen gandi gonga ni a service heede kono a woodi keɓɗa hen no moƴƴi aɗa artude e wawde faccirde fodde e famamuya e nder neɗo windande haade men uddide ɓoggol ngol so rewirede jemɗo noon tigui ko adi fof kam en calmini bandiraɓe hettiɓe Sacré men Dakar FM no capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeeɗayyi taw kadi ko yettino wettinde tindi kam e daari ne tawno en tardi seeɗa
ko ɗum waɗi garɗen ko hono sakket yewtere nde walla ni mbiyen taw yewtere nde fuɗɗima en calmini ceerno men mo ganduɗa ko ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam en jiirimamo kadi en jettimo no feewi e darde makko wonde fayida nde ganduɗa nde omo waɗa gollal mantinigal ɗo e nder Sakkir men Daka FM ha tengti toon e yewtere nde nde tindi kam e daari sikki ala ɗo yewtere nde yahata ɗo hannde to deftere magama ha tengti toon hakkude Abou Zeydi e on ganduɗa kañum ɓi ko e wasiyaji makko yo wasiyinomo e ñanden en ganino wonde Abou Zeydi ene wasiyo ɓiyum to banggue métier o haalnimo ndema woto yaa toon o haalnimo commerce woto yaa toon o haalnimo geɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗi yimɓe hannde kutoro ɗum laamu kono yimɓe ɗo ɓiɗɗo o wona toon e leson faami hannde mi tawaka hoore haalaka kono e nde ene rokka kam fawmo wonde e nde o jofani ɓiɗo o ko yo won katante e baɗowo coup ene gasa taw ko noon kono lelori koɗotoɗo ene gasa to banggue koɗotoɗo pularniyaji mi wawi helmere nde manam yiɗi wiidon ko yo won lasarayenke walla wahabiyenke e nita lasarayenke walla bilejo mbaɗoɗen gueɗe andi ɗum joomum wona koɗotoɗo voilà wonat koɗotoɗo a wonat o joom ko a hodat joomum ko wodani ko nandi hen voilà ɗum noon ko ɗon bisimilla joni noon ɗo ari ɗon e nder ɗiɗon wasiyaji wasima ɓiɗɗo no feewi caggal nde o haali ngal ɗon meccal ngal ɓiɗɗo jogori yaarude o haali ɓiɗɗo o holno fotata waade holno fotata sifrade e nder gonka muɗum goo woto on won gaamɗo gaamelo itta ɗum hoore makko ɗiɗi o suusan o wona neɗɗo suusɗoreeɗo e tati mo jooɗoɗo ɗe ngannduɗa kadi ɓe yimɓe mawɓe wona jooɗotoɗo e ngannduɗa hoore ma woni sorte batuji ala kala batuji o haali hen batuji ceniɗi ɗi ngannduɗa ɗi ko yimɓe mawɓe tan jooɗoto ko laamɓen e ko nanndi hen wadde mbiyen e ɗiɗo wasiyaji fof ɗi wasi ɓiɗɗo o yama ɓiɗɗo on wonko jogori jaaboyadema kono suwa taw ene gasa hasin tan wodi ko ɓiɗɗo fuɗɗimo jaabade kono suwa taw jaabademo joni mi hokkima konngol ha mbawa artude bandiraɓe tigui rigui min tigui jarama Cheikh Oumar Dioba Gueleware jiɗi ɓi nde tawno ko hono noon so tawi tawaka hoore hunde heeɓindade nde ɗeɓat ngakkude seeɗa kono noon tigui no a woodi ko gadɗa hen no fewi kadi no mbiɗa ni kanko Abou Zeydi no e hoore yewtere men hannde kaɗo haala foof ko Abou Zeydi haalde ɗum kono ko Haris woni e fillanade en Haris noon tawaka kadi kañum ko fillanaɗo wadde ko ɗon kadi arti Haris kañum ko fillana wadde Haris woni e fillanade en ko fillana ko no Abou Zeydi e ɗum woni e waddude anni Abou Zeydi ko haalen ɗiɗo ko fof joofi ko on ɗum fonno to banggue hodade o haali ha heewi ɓiɗɗo wi famani andi woni wonde on dubbetake sawru kañum ko pamowo hay ko ndarat tan hunde faama wona timminteɗo ala kañum ko pamowo tan wona debbeteɗo sawru wona piyeteɗo hello walla ko nandi hen gonga kañum ko pamowo tan joni noon o ruttowimo wonde famani saabu ɗum o haali ko fof ko ala hen ko facciri ha laaɓi gonga kañum yo ala e sago facciranɗe men nde wawa famde ko yiɗi wiide ko haali ko fof o wi wonde ko hoto waɗɗum ɗo joni holko ko on yiɗi haalde ko nden min o artani on hodade nde hol o yiɗi haalande on e on ɗon fannu hoore muɗum hoore ngal ɗon gollal ko yiɗi yo wat ko ɗannungal alay saago o wonat ɗannotoɗo ɗannule wonata jokkeɗo wata jumtoɗo mo ɗanno eyi wonata ɗannotoɗo on saaha o wonata gamɗo o wonata neɗɗo weebiɗo o wonata ko cuusɗo o wonata ko kala hunde hanganam o wona coftuɗo kala ko ganduɗa hoore ma ene heeɓa ngaalu walla ene heeɓa jambaragal ɗen gueɗe fof tawi jambaragal cuusal muɗum e pelital muɗum e wasa sikkitade o sikkita kala ko waɗata ɗen gueɗe fof o jofanimo ɗum e noon kono no wiyani kanko Abou Zeydi
ko haalani ɓiɗɗo ko walla ko haalanta ɓiɗɗo ko fof ha joni ala hen taw ko ɓiɗɗo o jaabima taw jaabulala wadde kanko ne o gañani haalande ɓiɗɗo no yiɗiri gonga nde tawno o wi on ko woto no mbiɗaɗi ni woto won demowo woto won julanki woto won lamɗo woto won joom mecce ɓeɗo gueɗe nayyi pop kanko Abou Zeyd o rewi e majje kono dal o yiyani hen gartam e gomini Allah kono o heɓani tan ko yiwatno ko gonga wadde noon ɗo yettiri Allah ɗo e ɗo yi ko yi meccal makko nema ngal dañogal ngal yiɗe haalande ɓiɗɗo yo rew nden firti so tawi woni en garti e Abou Zeydi min to natirno e nder galle lamɗo ha waɗi hen maniére makko nde ganduɗa nde hokkimo ngol kewɗo hokkimo laamu hokkimo daraja hokkimo fof wadde ko mi sikki pour santé taw ɗum yiɗi haalandemo nde tawno o suwa taw haalandemo haala ɗum o joforo tan kono noon o yiɗi andinde kadi kanko Abou Zeydi o yiɗi o wi ɓiɗɗo ko kanko woni kala haaldi sasaniya wadden so tawi ko leñol walla ko laamu kanko oɗo ɓiɗɗo makko ko on woni kala haaldi ndi manam on woni lamɗo mawɗo o saabu o wi sasaniya ɓe laañima duuɓi temen 4 fodde laamɓe 49 joni oɗo ni ko e ɓen jeehe joni omo haalanamo holno foti waade e holno foti wadde sabu ko kanko woni jogoɗo arditade jinnaɗo makko o leñi duuɓi 49 fawɗi woni ko maade suka o e gartam e peewal holno fota sufrade ha wawa artudemo wonko moƴƴa ha wawa rontudemo e ko wonno e dow mum wawa ardade hono gonɗon leñol biyetego sasaniye walla ndenɗon hinde sasaniye walla ngunɗon laamu ene wani fofof joni noon ko ɗum woni e dow muɗum kanko Abou Zeydi e ɗiɗo eɓe hen o haali ko ɓiɗɗo o heɗimomo wi famani o fillitima o woni famminde ɗum e nam noon holno yiɗiri o gaynani wadde nen no ceerto hoore wi ma en gondoy kanko Abou Zeydi holɗo gaynirta haala makko holto tindi ɓiɗɗo o holko jogori jabade mo beele famat ko yinno haalde ko heddo ɗum walla ala holko woni hen ko woni hen fof inchallahu lamɗo jaaɓi yontere faande inchallah walla jonte paade ma en keɓo hen koyeɗen compito nde tawno eɗen gandi ene yaaji maga Amadou Hari wi ene yaaji wadde kala yontere en garat hen hunde on saaha kadi pawen ɗon peɗene men ni hen kadi garen hen hunde saabu eɗen gandi ko maɗama 49 jiyaten wiyete sasaniya Cheikh Oumar Diop so tawi a faami e on tuma mi tottituma ɓoggol ngol ko noon tigui no mbiruɗani ko noon tigui bandiraɓe kala mbiɗa sikki oɗo saaha paami no hannirta ni maga mawto yarata e 49 woni sasaniya sikki ala to Abou Zeydi wasiyto ɓiyum kono noon holɗo wasiya makko jogo jofde oɗon pawɗen peeɗel men mbiɗa sikki oɗo saha tawata ko auditeur uji ni kañum ene cohli wawde notade hen walla wawde addude hen participation mumen ɗum eɗen mbawi ruttude mabɓe konngol tambo awan jokkude mabɓe noon tigui ko hojomaji jeeyi karalla holliti joguiɗen ko hojomaji jeeyi joguiɗen wadde en ɗettat hay sinno ko noddiyankoɓe ɗiɗo mbawa arde on saaha garten e waynade 77 784 44 46 bisimilla musidɗo jaɓɓama mawɗum yettere Allah so usrade ijam hande ko Ali Thiam Ali Thiam seydi to jarawa so mawɗum so amin ya rabbal alamin amin alhamdulillah jaraw Ndiaye jaraw so ɗum tigaɗaɗi baalel wenno Ali Ndiaye ani kadi mi keɓino yewtidemo ko haali ene wondi ko adduno Ali Ndiaye o ɗum ko toon to suɓiyan ko kanko wonno toon jiwo wono Ama Ndiaye ni Ama Ndiaye wiyeto Ali Ndiaye aw bisimilla jaɓa gondegogol ngol bisimilla ma musidɗo allo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh
ko wadde jamiri jamir Sow Seydina Ousmane jalbalmiri Seydi Sow ceerno wajire mi calmini ko feewi jam taw won toon rahmatullahi naɓe ko weltare no feewi yewtere Allah ko moƴƴo mbaɗa toon kala émission garɗo kaga wuuron goɗɗo on eyyi min calmini ceerno Basir Thiam no feewi ko joni on kadi ne noon tigi wallahi mi calmini tiyankoɓe ɓe no feewi no feewi kettima par ce que min golle ɓeɗa heeɓe min kam mbiya tan amin kala ɗo ɗon wonti o inchallahu taala en naɗala no jinno moɗon ceerno men amin ya rabbal alamin golle ɓeɗa jogue ndala somin tan semmina on amin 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 wona Allah wawano hettinde leñol ɗo jiɗɗo yettitogol ɗo amin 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 so tawno ko on darani leñol ɗon ɗum wonimo lanɗuɗonon dari defte ɗe tigi donc ɗo heedi ɗo yo andu ɗo heedi ɗo gonga ɗum koye mballa ɗon to yo Allah waɗum mo sutura amin ya rabbal alamin yaata e kellal amin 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 Allah waɗ moom kawral amin ɗoɗano fewi jokken golla yeeso so Allah jaɓi jarama Seydi Sow Seydi Sow noon tigi wadde ko kanko woni noddiyanke meɗen cakkitiɗo to banggue noddal to hankkadi noon karallo e jaggu ɓoggol ngol saabu ko hojomaji ɗi keɗɗen mbawin waynade e nder majji Cheikh Oumar Diop hade en waynade ɗen en jahat tan to dingal men ko dental woni dewle ɓe tawi en gandi ko wattude hakkillaji mabɓe hen hannirtini yene woni ya Fatimata Amadou Djiby Sow ko baɗi men holliti omo hetti ko noon tigui wondude Mariame Yahya Acca toon tamanatullahi holti omo hetti ɗonne kadi wonde omon wonɗa hono Abdoul walla mbiyen Ablaye Sow gorko mo Sadio tawete toon to leydi Côte d'Ivoire o watti hakkille makko ceerno Abdoulaye Ndiaye ɗon ɗo galle Baba Khayran en omo watti hakkille makko no hannirte ni henna noon tigi Aliou Wouwa Sow toon to leggal Amanatullahi o holliti en watti hakkille makko Amadou Issa Dia ha toon to Dabo o holti watti hakkille makko Abdoulaye Niane ɗon ɗo leggal Fala walla mbiyen Fala noon tigi watti hakkille makko no hannirte ni henna Daouda Bari mo haalamo jeeri ha toon to leggal Rahmatullahi holti en watti hakkille makko no hannirte ni henna min tigi ceerno Abdou kadi arti e binde muɗum ma taw hojomaji ɗi dokkani en wawde tarde nde almudo jendi walla mbiya Bocar Diallo tawi ko ha toon to leeɗe e nder diwan mo paate Gallo ko ɗon e figue jettimo kanko no hannirte ni holliti o wi ko Bachir Ɓan jewte moon beeli a jarama no hannirte ni henna Bachir Alaji Siraji o min ketti no fewi to kala noon tigui Mouhamadou Bachirou bahɗen legal Nasrullahi machallah alhamdulillah waɗi fayida jarama ɓan e Diop Thiam noon tigui an jarama Oumar Ndengel ha toon to Amanatullahi waɗi windande fayidinde kanko ne jettimo no hannirte ni henna noon tigui wonde Hawa Diaw kañumne ne holtine hetti ɗonde kadi wonde Ablaye Sow arti e o wi ko yo Allah wurno ko juuti walla yo Allah junnu ko juuti cellal ko ɗon tigui a jarama mamma on woni hono Ramata Samba Doɓali ha toon to legal sifa o holtimo heeɗi kase min mbima bisimilla kanko holtimo heeɗi eɗen mbiya tan no woto mirte cakkuɗe mon noon ko kanko tigui arata hawri e welede jeemuyaɗo ɗum woni professeur Amadou Tidiane Kassi e koɗo baɗɗo fayida o woni directeur meɗen hannde kanko woni directeur on woni hono Idi Gaye mo ganduɗa kañum woni directeur Boseya FM toon e Fouta Koumbaru mawɗo Idi Gaye en mbima bisimilla ma sakkirde Dakar FM Cheikh Oumar Diop hojomaji ɗi ngel gasi haalaɓi cer kono hatta en wiide tan eɓe ganduɗa ko ani ko bamen ani saha toon to legal men sufa ko noon koye sidna saha toon to legal men Rahmatullahi en jettide ndangal oɗo saha hofnoɓe haalde men keto sakku men Dakar FM e jewtere men timdede taw kadi eɗen jokkodiri ɓe ganduɗa ko enɗam kellolalɗe kamɓe kala e kuuɓal en jettiɓe en jaadi min mbiya tan bandiraɓe funnangue hirnangue sahale ɓaɗeni jomiraɗo subhanahu wa taala hokku en ñulle jaam hokku en hirdaji yo Allah hokku en walde jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh amin ya rabbal alamin Cheikh Oumar Diop to ñañal kaylagal ko Tidiane Khalidou Diallo e micro ko musidɗo moɗon Bachirou Ɓan wonde Cheikh Oumar Diop yewtere moɗon tindi kan e daari wonde ceerno Bachirou Thiam mo ceerno Ousmane Thiam min dokkotonade ndeɗo yewtere ko yontere fande kono noon janggo cabɓoɗe min tin goƴaji rendo waktuji sappo e ɗiɗi woni midi ha waktuji sappo e tati sahو rewelede jomiraɗo woto micro caktuɗo men keɗoɗomon noon joni professeur Amadou Tidiane Kassi ara kañum e koɗo muɗum tedduɗo mawɗo Idi Gaye bisimilla maɗa yo jaam walla bandiraɓe kettoɗe yewtere men tindi e ɗaari waɗore e kala yontere lawol gotol e nder saktirde men Dakar FM lotte e Madina Gounass tawini yuɓɓina ɗum musidɗo men Bachir Ɓan yo en jogoro jaam ɓiɓɓe jiiɗi o wimami kettoɗe yewtere mon tindi e ɗaari nde waɗanta en ɗum
artirde Daka FM taw en lomtiɗo mo jirinde Basirou Ban ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari hen loowi piyal men tenal mawɓe hanti men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to sorende hoolaɓe ɓuuno ko ɗo yewtere mon tinde daari habde mon e oɗo ñalawma hannde ko rokkon aadi ha saaha goɗɗo sawri welede gueno yuɓɓinanno yewtere nde ko musidɗo mon Elhadji Basirou Ban e musidɗo mon Seck Oumar Diop to sorende hoolaɓe